عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا تودني الله. يا نبي يا تودني الله. دين الإسلام. وبي دين الإسلام. وبلي هنكو. وبلي هنكو. تكويودي هنكو. تكويودي هنكو. تكودكني هنكو. تكودكني هنكو. تكونافتا هنكو. تكونافتا هنكو. Koko wondina ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah tabaaraka wa ta'ala. Wi Allah tabaaraka wa ta'ala. Dendangal fi kuuji. Dendangal fi kuuji. O wadi dum koy ne laado Allah sallallahu. O wadi dum koy ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ay hen gotel. Ay hen gotel. O muyani. O muyani. Yo wadi. Yo wadi. Sawana ko e jahine laado Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ay ko mawninirte ko. Ay ko mawninirte ko. Ko teddinirte ko. Ko teddinirte ko. Ko rewirte ko. Ko rewirte ko. Sawana. Sawana. Awundu hen e laado Allah. Awundu hen e laado Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Ne puttuda mawnin jamu. Mawnin jamu. Tawino. Tabi non ala wondini na laado Allah sallallahu ala wondini na laado Allah sallallahu alayhi wa sallam taw ko jaati mawnin gol na laado Allah gol taw ko jaati mawnin gol na laado Allah gol gol ko gol ndewda ndewda mawninirdam mawninirdam o jabata mawninam o jabata mawninede so tawi ko welede makko ndarta ko welede makko ndartata saare wayani ko welede na laado Allah saare wayani ko welede na laado Allah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ahebata welede makko ko dewal makko to tawi ko dewal makko ndewata ndewata saare wayani saare wayani elawul ne laado Allah elawul ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam woni sunna ne laado Allah dum woni laawul sunna ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam o jabantama Allah kam tabaraka wa ta'ala umuyundini gane laado Allah umuyundini gane laado Allah tujati makko tujati makko rusifaji makko eto inde makko eto golle makko eto golle makko umuyundini gane laado umuyundini gane laado ala ko hali gata go fof ala ko hali gata go fof edo dum non edo dum non umuyani kam umuyani kam kala ko wadata o muyani len hunde len hunde wadde dum gagane laado Allah gagane laado Allah sallallahu alayhi wa sallam ko dum wadi ko dum wadi dairaji dairaji yettudemo yettudemo kanji fof kanji fof haato di kaade haato di kaade yettirtamo yettirtamo ko yettude ne laado ko yettude ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam dairaji annabaabe dairaji annabaabe so tawi so tawi ene yidi yettude mo ene yidi yettude mo lewrata dum ko yettude ne laado ko yettude ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam dairaji annabaabe dairaji annabaabe dairaji nulaabe dairaji nulaabe dairaji dairaji sahabaabe sahabaabe ne laado Allah dairaji waliyaabe dairaji waliyaabe dairaji julbe dairaji julbe gilden gilden ha nyalaw mahande ha dar nga daro batu batu baru fo batu batu we Allah batu ngu e Allah ko ne laado Allah futorte sallallahu alayhi wa sallama en jattamo be teddinamo ha gasa ha gasa be noddamo be noddamo e ko be mbadata ko e ko be mbadata ko yo faabo be hen yo faabo be hen woni ko en mbiyata ya khayra man muddat ilayhi yada o wi dum woni ko be mbiyata ya khayra man muddat ilayhi yada naddal usati man naddar usati lahul yada ay gonga kay o wi ko gonga kay o gonga kay o wi kanko de buri moddude o mo wobbe betti juude ina nodda dum ina nyaago ya fuya salamu alaykum salamu e babini e goofi mabbe o go benelaado Allah buri sallallahu alayhi wa sallam lewanno ko non enen kadi en dendi o nyalawma enen kadi en dendi e o do nyalawma o do waktu e o do waktu enen podi juude men enen podi juude men enen pare makko enen pari e makko enen gullitimo enen gullitimo bakkatuji meden bakkatuji meden enen gullitimo enen gullitimo
e barke makko nde deweten sunna makko ko dum woni ko den diddan do yanna ko hollude Allah bakatuji meden e wullitaade Allah e darajana laado Allah sallallahu alaihi wasallam Allah reftinta en lawol Sunna nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam e wondude e rawde e nder lawol Sheikhana Ahmad Tijani kangol warrawnat matan ko sunna saari e maggol tan arawi e sunna dum non ko dum woni dendugol meden ko dum woni kawrugol men ko dum woni kadi wiide assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o wi sabu ko dum wiyete salam o wi so dum woni neddo o wi on kisiya woni e mudum o wi so sunna nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam woni e neddo o wi welede Allah so woni e neddo kisiya woni e makko o wi dum non o wi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko en taniraabe julbe ko en tawbe diine on ko en jibinaabe hen ha jibinden hen ala amen majjudo diine marawnaaka sunna nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam on na foyta nyalawma darnga en biyaaka wona enen ko en julbe e do ko gonden julbe ko non eden belsindo koye men ha mbasen gollude sunna ko dum de woni ko goyeten ko dum woni ko haalanta en ko sabu diine marawnaaka e sunna on taminaaka nafoore mudum nyalawma darnga sabu nalaado Allah wi nafata sallallahu alaihi wasallam o wi sa anda non aada e bida yawtani yimbe mbattani o wi jeewtan no yimbe be mbattani mbatta e dewle ni no mbatta e dewle ni ko aada e bida sabu sinna tawi na hisanno aada e bida kodo kumal do hisara haydon ko bonnete wortine deftere rewne ela wol aada ela wol bida sabu du'a dewgal kam ala do jangano yimbe ina itta hen jawdi ay goto jangani dum wiyede non dum do ko kumrudi dum do ko aada e bida dewgal kam o wi dewgal kam dewgal to en jangani ton wonde dewgal humetake wona goro habbe en jangani dum ton e da non joni enen kumata dewgal wona goro habbe en kumata wona kumowo woda korokka arbe humde be kawra e goro o o yaroke khalis jama'a o wi jama'a ona kay ebe itentuno dum hay goto anda ko wadde hen no foti so fokkiti jama'a do sunna yaltama der jama daga non de wada wi'a der wuro kisa o wi'an kadi so yehi der wuro sunna o ware dukali e got e aadaji e bidaji e diwa sunna o wi be diwa sunna galle fo wonta hankadi galle aada e bida rewbe e worbe naatondira mudata suudu yombaajo haato boowal galle jawdeele ne bare yimbe ina nyaama ina pija ina ngoofa Allah haande dambordu gasi fo be bonna hen jawdi mabbe dum do fo ko aada ko bida julbe poti tubde dum lamdo sunna nalaado Allah badira non dewgal kam no jangirani
ina anda dawgal ko jonde didi o wi dawgal ko jonde didi ko barhuuji didi maten tan digi khutbaaji o wi barhuu yan kala ina jogi khutbaaji didi khutba gorko e khutba debbo khutba gorko e khutba debbo ko don haadi barhuuji di ko didi khutbaaji di ko nayi baru jamal dum ko gorko yaata so debbo to wi ko gorko o yaata so debbo to maana ko waliyaado gorko o yaata to waliyaado debbo to nyaago debbo o wi khutba nyaago dum en biddo debbo o ko kambe waliyaabe worbe be kambe khutbata taw nyaago wande njidi o rakal biibe debbo kambe worbe kambe ngado khutbude ebe nyaago kanko jom biddo debbo o kanko khutba o jaabo wande o rokki Onanani don jawdi. Yiyani don jawdi. Saka nyumbordi. Ina haale don. Saka goddum. Ko anda. No wiyete. Ina wade don. Ungo ni fonno. Echako. Yaa dawgal yonti dawgal ngal ina hume lambatta kadi banu dimmijo tabe kaldi tan on saa ko baba amana ko ay tawde ngay nino nyaagondirde e rokkondirde adan ko gorko o nyaagi baba o rokki joni non tawde wadinon dalde mbadinonon e kono woruno non adan ni o do joni maana kilo tango rokkuno ko o wi kanyum arfa taw birro tan wonde ko rokkuno ko Non, kanko rokkuno. Kanko yettata Allah. Juulaynelaado Allah. O andina yimbe biyi ko biyeteedo kaari. O rokki dum biyeteedo kaari. Dum woni ko biyete kumangal. Wali gorko one. Onno yetta Allah. Juulaynelaado Allah. Wiya jabi dokkal ngal. O wi ko wadi wali debbo o joni adi khutbude e ko wanno gade laade ko wanno gila adan ko adan wali gorko kadno adno khutbude adan ko wali gorko adno khutbude nyaagi o khutbo rokki e joni non ko haltude wonde ko nyaagi no dami mi rokkinoma ko mi rokkima ha joni ko non ko do woni o wi ko non ko do woni kumal kollangal yimbe fof kanko khutbatan o yetta Allah soyidi taw fular o haali alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim yam kari rokki gorko kari o dow tenga kala darnaade lamtido gorko yedi wi alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mi jabi gasi o wi do yanna kam onanani do jawdi gondi ko jiida e tengi haddaki hen so wana tengene nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam o wi ko buri barkinde e rewbe ko mo tengi mudum hakinda omo yidi lenyol ngol hakindo e bargol tengi Asino tayi ko jogibe dum ina yida e lenyol he kono kam nyamande kam dum kam ko penale nyamlugol jawdi ma fawade ko jogorani yoboyde ma fawade ko a jogorani yoboyde dum ko penale la budda kam ko be kawrata ko wotaw ko jogi omo yaba dum ko be kawri fof ina dagi Tengi dottaka. Kewal mudum no fori. Dottako pamdugol ngol do haadata. Wonnon to ko hewata ko. Dottaka. Dum dottaka. Ko yida fi non. Wonnon ina yida kam ko hakindi. To hewano. Da kam hewani no fewi. Dum ko ni way. Woni nyaawore mum. Sunna badi nyaawore haa gasi. O wi sey mum badi nyaawore haa gasi. Debbo o. Woni sunna. Ko en faabe tan ƴetta dum. Nawana dum jom galle mum. Haalaaji ngala hen. Jilloji ngala hen. Gaddi ngala hen. O wi ngameje ngala hen. Goddo
ala hen goddum ala hen so yetti yimato so yetti yimato on jango gorko wada walima gorko o wada walima ko jola fo so yidi ngari so yidi gay sappo tan ko nyane walima de nyalomo goto ko jola fo o war o defa ono de yinde nyama worbe rewbe jillondirtan yono du yimbe nyama no foti mawninde fof o wino foti mawninde fof ina dagi on non haadi o heddi kon hankadi ko to nyangeji tan e pantina gol o heddi ko fof ala hen walima ko nyande wotere Tum ɗon non. So yimɓe mbaɗi ɗum. E sunna nelaaɗo Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Ina jaɓe. Ko ɓe ñaagi fof. Allah jaaboto. E kono non. Ta ndaari ɗum. A ndaari no waɗirte ni. A tawar koko woppa. Gila dewgal woppama. Ko heddi ko kay woppere. Inde kadi ne ko non. Ko toñangeji tan. E penale tan. Yaltinte. Nokku sunna. Waɗe aada e bida. Sabu indene. Ala ko defi. Ala ko waddi. Hay hunde. Debbo jibini. Gorko o. Ina foti ñamminde debbo o tew. Ñamminamo tewni. Ko ɗum tan non biya. Ko to dañi tew fo. So soodoy jeere. So ko war. Ina yiɗa tan. Ñamminamo tew. Kono non. Wadde aada. Yako tallorgol. Yako tallorgol. Ɗum ko bone tan. Tawde ngol innama. O wiitaade ngol innama. Ngol ko bonande. O wi ngol ko bonande. Ko aada e bida. O heddi kon non. Sugalayso jibinama. Woni aada. Ko hay goto anda. Ko hay goto anda. Ko watte hen. Ko gungol ngol taƴama. E mobta laɓiki. E mobta laɓiki. Ɓe mbiya hay goto liggortako. Haande inna fof. Ota wuddu ndu ɓudde. Hay goto anda. Debbo ono wata. Ɓe mbaɗa laalade. Kaɓɓay koye. Ala ko andi. Ko waɗete hen. Tugalel ngel. Hay goto anda. Hay goto anda. Woɗɓe. Ina ngafulina ngel. Ko wayno jamdini. Wi ko nden kamaggel. Neɗɗo tan. Wawa janganden. Haada baɗeteɗo hen. Ina. Oy ɗum non. Ko penale mehe. Wonno ñawore. Ko so tawi tan. Fukama. Waɗe comcol lamgol. Yewe neɗɗo moƴƴo. E galle he. Totte. Anniyo. Ina nanna ngel. Sunna nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Doddinay ñamru magel. Darna. E nandu magel. On sanga. Mola no ngel Allah. Janga Fatiha. E ula uuji ɗiɗi. Qul huwallahu. Ayatul kursi. Laqad ja'akum. Li ilafi. Yura jungo makko momay horcu kayel ngel. Wi'ama non. Soko tawi. O siftori. Wadde. Ya barru. Ya shahidu. Ya barru ya shahidu. Labi jeedi. Allah rokkamo ɓiɗɗo moƴƴo. O wi Allah rokkamo ɗon ɓiɗɗo moƴƴo. Ɓiɗɗo o ko moƴƴo wonata. Wi'ama kadi. Ñande hen. Eko jangata aya. Ko jangata ayaji ɗo ko. So siftori inna anzalna. So siftori jangure inna anzalnahu. O jangiri ɗum. Jibinaɗo Allah reen ɗum e jina. O jibinaɗo yo Allah reen ɗum e jina. Annima ɗum. O annima ɗum. So gorko so debbo. Momayi jinani. Momayi o jinani. Ayso yiɗina o wawata. O yiɗin fayidaji fof. Nani majjiri yimɓe. Nder sunna. To nder sunna. Aada bida haɗiɗi yiitede. Ko neɗɗo kam. O wi neɗɗo kam. So wofi lawol. Wiyata kadi. Yaɓɓata giye. Neɗɗo kadi. So tawi. Rewi lawol. On hawrata. Ekona gaña ɗum. Eko ina gaña ɗum. So yimɓe goppi sunna. So yimɓe goppi sunna. On sanga. Esnoje sunna fof. Fatoroɓe. Yel cukalel. Janganangel ayatul kursi. Laqad ja'akum. E gula uuji. E gula wallahu. E gula huwallahu. Fatiha. Yel. Yel. Ma Allah reen ɗum. Reena ɗum yitere. Reena ɗum e hunuko. Ɗum ɓuri. Penale batteɗe. Penale batteɗe hen ɗe. Hol ɗum. Seere ɓe binda talki. Gaddoya falla. Yila.
Firatal Kurundu. Firatal Kurundu. Happy Quangal. What are the Fatarari? What are the Fatarari? Al Quran. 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 Go and get the Lapan. Ala do jangidum fil gol garaji jangidum ko ceere bi tedi ibilisa o jangidum ko ceere no biere do ibilisa ko bonnude tan o yidum don fo ko bonnude tan da fel mi windude kam som kam na ra taker choma o wi ndar kam fatarere mo ere lamde choma dum kam reena inde Allah dum kam reena inde Allah de kon non wadde garaji fila Allah dan yo Allah dan sayiri dum yimbe tan andugo majju o wi sayiri dum yimbe tan andugo be majju be la budda o wi la budda yimbe pewtina koye mum yimbe pewtina koye mum men de pudda fewde dum tinde hore mum ko fewtinde hore mum fewtinde sunna o rofti de sunna so tawi nyande inde ari so tawi nyande inde ari dum ne kadi fitina goddo ala o wi dum ne kadi fitina goddo ala hen deftere innata Deftere ni wiimo ala deftere innirta tan ko rewnude ma sunna si wona da wona sunna wi de wahel an baba okay an jawata biddo ma ko an jawata biddo ma mi jidda innirde sada haqqilinon yo moddube annabaabe innira dumen ma waliyabe innira dumen ina dagi non innirde jinnaabe ma dukkude en dame goddo fof ina dagi ajawar inda majjere tan galengel sembe tan halaba yewe ko faano nduri e sukunundu tange ma walla khalis umsake damwol ngol hirse wiye ko ni o wiyete sunna o gasi tembude hore nde e sakade e damwol hirse sunna gasi damwol ngol ne o gete tawate hen ay tahen chakoda ita hen jeda hoddibe wetti kon defe e galle ma yimbe nyama o yudo haadi Umdo sunna ala ko satte mum hay batte wi so wana taw be jola wadde aabe e bida umdo non ko dum garden ha ciftine den dum ko dum addimo ha o ciftine en dum de wonno eden jangi dum ala ko en jangani o windutto den e ko janguden ko jangen dum wollen dum ibbe men bene janginen be alquran en boyi aynin debe ala ko dum nafi janginebe alquran ko be jangino don be jangino don be non e tan jidon den fof ko be tan jidon joni nafore mum sey yaltinama hen jangube o wi yaltinama hen joni jangube be ko heddi ko to fay ko heddi ko hor fay la budda itten cukalon men jangino alquran mawbe be janginta bidde mumen ina wayno demo ina nyama gauri itta awdi ni sunungu ari o remata de wana o dalnoyi no sukaabe kanyum jangata deftere o winda non sukaabe kanyum en jangata deftere nde seren be kebo e joni enen ko seren be hebano o wi joni enen ko seren be hebano be tan kutorto den jamanu garowa e ko jilo joni fewjante seren o gila joni fewjante seren be mum ko bidde meden be be meden be fewjanten de Kono sawi en janginani. En bari ko arata ko kam. Allah dandu en. Yo Allah dandu en e dum. Dum don ka coppirden dum. Ayo ko heddi kon non. Islam okay. Ko gandido. Ko kanko tan koy. Waktuji di joyi. Yimbe fo yo njajama. O wi yimbe fo yo njajama. Ay goto. Oto heddo. Mo yata jama. Jom duubi sappo. Fay dow.
Tungan. Ay goro hore heddo yahani jama. Kala gorko. Kala gorko. Ya jama. Yo ya jama. Julo yaton. Kala korda Allah. Kala korda Allah. Yo jule sudum. Yo lab suro nar der sudum jule ton. Ha gasa. Ha gasa. En goni rini. So tabi en goni rini. En goni julde. En goni ar julde. Kala korka ari. Kala korka ari. Kala kelli balo. Kala kelli balo. Yo debbo so gorko. Yo debbo so gorko. La budda o hora. La budda o hora. Eto mo diji. O para mu djuji o sakko miskinabe en korka jabete ko den korka jabete ko na dum jabetaake dum yawtino ko dum yawtino ko asakal o ko asakal bala danjo ko askini bala danjo ko askini ina waddi mu askude to gawri to tawi ko gawri to tawi Allah fi adani 5 kiloji jeegom la budda lappa kam la budda kam lappa ta lappi Ayo ngaska. Ngaska. Malapani. Malapani. Nabantaki asakal. Nabantaki asakal mum. On kam askani. On kam askani. Nabantaki ko jawdi yawori. Nabi ko jawdi njahori. Inne. Rumne. Kala jeydo. Kala jeydo. Nai chafantari. Nai chafantari. Alamorendi. Alamorendi. Ina waddi mu askude. Ko yaltina ngari duubi. Alamorendi. Tawa alamorendi non. Amma. Wa amma. Azo debbo makko. Azo debbo makko. Ina jeyi. Ina jeyi. Nogas jeyi. Nogas jeyi. Kanko mo jeyi nogas. Kanko mo jeyi nogas walla sappo. Ay gore mabbe. Ay gore mabbe. Askara. Askara. Dabudi taw kanko jeyi. Dabudi taw kanko ran jeyi. Allahumma Allahumma sona tawnon sona tawnon komo dokuda komo dokuda e bibema taw jawdi ndi nder jawdi ma nder jawdi ma he ande anjey ada liman din don nder asakal ma he la budde ngaska taw la budde ngaska taw tawde nder jawdi ma dum don ko non hajjune wonande katando ina waddi ada selli ada sembi ada jogi njobari yettinama de ina yettinoyma lawol ina hola na waddi ma ha joyde ko wana dum waddaaki ay ko dum wonno l'islam ay ko dum wonno l'islam ko dinu hunde faalefe ko adinde hunde fo faalefe lasliki kam yo haale ay ke haalama heddo joni non tinna den woppude kade Allah dendangal kade ko ton non dina o sasatti Owa zerende kade Allah. Owa tawi yimbe mbi'i. Jibinar ngoppa. Woppari yamiro Allah. Owa tawi. En jibinatan. Nacen wana fasikebe. En bawata mojude. Yimbe ne kade. So tawi. Bonande darji. Darji. Andukam majjere darjata. Sikki ala. So tawi tan bonande darji. Andukam majjere kam darjata. Sayi gure. Ina jotindiri. Sukabe. Ina njaha. Kiroji. Ina pija. Ina mbada. Pijirloji. Ina njaha. Ebenjaha. Warbe rawbe. Ya an. Omer darji don. Dina darjani don. Dina na wodi. Yimbe churo. Be churo dirat. Yimbe churo. Yimbe churo dirgol. Yimbe bonande den. Yimbe bonande den. Sukabe worbe ummi mado. Sukabe rewbe njar churo yadumen. Sukabe rewbe ummi mado. Sukabe worbe njar churo yadumen. Daiman. Ko churo ndiral. So tawi non. Yimbe njalte bonande. Be churo. Ga churo ndirgol. Ngacca dum. Ngacca dum. Wata be goppu koy mabbe. Na mabbe. Sukabe mabbe. Ina ngona. Bonbe tan. Ender mabbe. Yo Allah dandu. Tinno de koy. Wone leñol moddol. Takon leñol gotol. Won leñol gotol do. Odon takondiri. Torankobe do. Torankobe do. Odon kewi. Lutti kadine ko on leñol. Ewa. Teskiako do ngendon do tan. Owi teskiako do ndendon do kan. Don ummi mado. Sikon chakoy tan do. Sikon chakoy tan do wirhe. En besra yiden. Owi on desra yidede. Sayon pottinon. Sayon pottinon. Mbaywallondirde. Mbaywallondirde. E moccere he. Sabu tawdo ko dum koddi. Owi sabu tawdo ko dum koddi. On goddo dirani. Ay sodon chakoy. Ay sodon chakoy ngiri. Mbaywallondirde. Mbaywallondirde. Tinode. Owi tinode. Ekirode. Rende dinamon. Rende dinamon. Tamojinde dinamon. Tamojinde dinamon. Allah jogori wallude. Allah jogori wallude on non. Edum. Edum. Wallata on koy lawol. Wallata on koy lawol tijaniya. Tangumalum.
o wi ko ngol woni ngol Allah wallirta kala mo jola wallude kala mo jola wallude o zamanu e o zamanu Allah wallirta dum Allah wallirta dum ko Allah wal Sheikh Ahmad Tijan sab kangol ngol sab kangol ngol sembe e kongol sembe ummurido enelaado Allah sallallahu alaihi wa sallam netto menelaado Allah sembi netto menelaado Allah sembi tilawal Allah tilawal Allah on sembina on sembeju on sembina on sembina tijani yanke non tijani yanke non kon netto menelaado Allah sembi kon netto menelaado Allah sembini tilawal Allah tilawal Allah ko dum wadi ko dum wadi ruhuji mabbe ruhuji mabbe ina gondi e ruhu nelaado ina gondi e ruhu nelaado Allah sallallahu alaihi wa sallam wadi dum wadi mbaawi mbaawi hande hande ko heddiibe mbaawa ko heddiibe mbaawa mbaawi hande mbaawi hande heddiibe mbaawa no heddiibe mbaayani e dani hande e be ngandi hande e dani hande e be dani hande ko heddiibe dañaani kala neddo kala neddo jiddo hore mum jiddo hore mum yo nangu lawol yo nangu lawol ngol to tawi onangaano to tawi onangaano tawi ko nangu noodo tawi ko nangu noodo ne yo be tinnaade yo be tinnaade e moddinde e moddinde e wonde hen e wonde hen mbele jo Allah mbele jo Allah mbele barke lawol mum o be barke lawol ngol ngol beydi ya koy ngol beydi ya koy hewde barke hewde barkeji ngol beydi ya koy ngol beydi ya koy harjineede ne yonde harjineede e lañol ne laado Allah ngol beydi ya koy ngol beydi ya koy hulbinaade hulbinaade beydi hulbinaade ngol beydi hulbinaade dey sabu kangol ngol jeta ngol sabu kangol ngol jeten ngol moƴƴere nde ngol nedda fande moƴƴere ngol nedda fande nde ngol rutta gagam ngol rutta ko gagamu dum so ngol noddi ha gasi ngol noddi ha gasi so ko meeda so notaka so ko notaka ngol jogi goddo ngol jogi goddum na re yeso ina ara yeso ngol yantoniri on so ngol yantoniri e on ko yalla so ngol jeta ala so ko yimbe be keboto ngol fewani kala ngol warat mo fewani fo ngol warat dum nyande hen Imam Mahdi o wi hono Imam Mahdi ko tijani yanke o wi on ko tijani yanke so ari so ari kala ma jabaani fewde non kam ko ala hala o wi on ala hala ko warete tan Allah non yo Allah non hewnu en hewnu en siradan mustaqiman siradan mustaqiman non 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 ko yi halede won non non ko yi halede en bi ko hankadi jogorani arde o jogorani arde ko yimbe mbiyata noon ɗo noon o wi koɗo yimɓe mbiyata jogorani arde ɗo noon ko ɗon jata ɗo ɗon kiso heewi yettade kankoye masihu dajjali fo o wi kankoye masihu dajjali fo yimɓembiyata koɓe garata yimɓe mbiyata koɓe garata koɗo ɓen ɗa kon noon eɓen ɗo eɓen ɗa eɓen ɗa Allah noon dandu en lawol tijaniya lawol tijaniya tinnoɗe nangge ɗum tinnoɗe nangge ɗum onon e ɓikkon mon onon e ɓikkon mon alqur'ana alqur'ana tinnoɗe jangge o wi tinnoɗe jangge ɗum onon e ɓikkon mon sunna nelaaɗo Allah sunna nelaaɗo Allah tinnoɗe golle ɗum tinnoɗe golle ɗum onon rewɓe mon onon e rewɓe mon e ɓikkon mon e ɓikkon mon tinnoɗe sunna nelaaɗo Allah o wi tinnoɗe e sunna nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama mo wi noon mo wi noon ko korɗo Allah gowtuɗo jeere haay o wi mo wi noon ko korɗo Allah gowtuɗo jeere haay faddoto faddoto e geɗe e geɗe andu haala mako mbaɗɗa andu ko haala mako mbaɗɗa dey kono so tawi neɗɗo hulani Allah kono noon so tawi neɗɗo hulani Allah heɓata koye weleede Allah heɓata koye weleede Allah neɗɗo wawi hula Allah so neɗɗo wawi hula Allah kamɓe hoore mabɓe kamɓe koye mabɓe rewɓeɓe to onon rewɓeɓe minen koye mabɓe koye onon rewɓeɓe mbiyaɗon yo anden koye mon paawi kulon Allah gandon koye gandon koye mo hulani Allah mo hulani Allah ala diine ala diine ɗum tan wonno haqiiqa on kamɓe rewɓe ɓe tinno o wi onon rewɓeɓe yo on tinno e diine mon toppitoɗon diine mon toppitoɗon diine mon goto fof hula Allah goto fof hula Allah reena hoore mum reena hoore mum reena hurum Allah o wi reena hurum Allah e muɗum sabu neɗɗo so reenani hurum Allah o wi sabu so neɗɗo reenani hurum Allah reenotako o reenotako sikki ala kam sikki ala kam dawɗo naatoy e wuro o wi dawɗo naatoy e wuro hawri dino yima fasikeɓe o wi on kam hawri dino yima fasikeɓe o heddi kay hankadi heddi kay hankadi koso tawi ko so tawi e ngal jogui lawol faade makko e ngal jogui lawol kangal fasikagal ngal faade e makko wona wona e ngal jogui lawol e ngal jogui lawol masongal ala masongal ala wonangal ala wonangal ala o hisi on saa kono so tawi wona ɗum kam o wi kono so tawi wona ɗum kam wa amma garnanagol ɗum kam wa amma garnanagol ɗum kam ala sa dawi tan ko ɗum kam o wi sa dawi tan ko ɗum garnaniɗa a hollo yi hoorema a hollo yi hoorema fasikeɓe
heddi kam so ko mbade ma lawol so ko be dañi e ma lawol dina ma bona ko be dañane e ma lawol kisa neddo non pino suba ka fo dawa e dum so sayi o burani hulde Allah o gayna ta o wi sabu fitanu ko jomiraru hajuji enen bonken miskine enen na kadi bom ko en miskine be won ko jidata a ala sarenaki awo pantu dum Allah yo Allah dandu en non kala ko danja o wi na don kala ko danja e gofol Allah andu kisa adanyi basal kala ko danja e gofol Allah andu kisa adanyi basal ko jogina da ko barke mudum iwata wana kai danyo de dum goddum ko nafarma o wi neddo kam ko majji Allah fo ina andi ko itta e gofol wada ka barke nafoyta kule Allah no moji ndene koyemon ndenon bikkon mon ndenon hurumaji worbe mon o wi dum tan woni ko wawata en do wiide Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.